salam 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 sanga on calminama juurama ko musidɗo mon Sira Dia o towa TV Sénégal hande en gari ɗo Kolda notade Sista Madou inoddi ɗo artiste aji mawɗi wono Ali Wele Konngol en bandi Mayga en voilà Babati en Kadja Kande en ɓe fof giɗo machallah on beltanama hande noon ko kala programme o no fuɗɗori min fof min garat min kalnon fof ha para min mbaɗa e seneji on si ɗum yawti concert o kala ko woni toon on toon min kalnan toon jahaton tan concert o inchallah min calminama on mbaɗa bigo assalamu aleykum musidɓe tedduɓe on calminama on juurama ko Touba TV Sénégal ari ɗo hande e Kolda o notade Sista Madou e artiste aɓe mawɓe ɓe ganduɗa hande ko andaɓe tinaɓe ko wayno Ali Wele Konngol en bandi Mayga en Kadja Kande en Tuuti Pesel en Bakson Baba ɓen fof gariɗo on calminama e heddiɓe hewɓe ɓe mi anda e o noon wiyete Sista Maria joni Sista Maria hoɗum mbaɗan ɗon programme hiiro ngo on gari ha Kolda. Assalamu aleykum fansiji Sista Maria fansiji lawol pewgol on calminama on juurama on jettama ko Sista Maria from lawol pewgol kala artiste ardoga on calminama no fewi on beltanama on mbiyama inchallah han à partir de 22h oɗon fof jehon to esa to lancen toon ha weeta machallah oɗon gaddi gaɓɓi kesi kay soji kesi
ñañeji e tamaru enen ko ɗum woni cosal men o DJ Kera. C'est bon, merci encore, merci. Voilà, merci les techniciens, merci les DJ, merci encore le grand DJ 3 Boutingari Foulalou, merci encore Dakarou Ndiaye. En ji galam mado yaydo ha Guinée Bissau yide e ministre ngondi ɗon ɗi ɗum ko hunde mawde et surtout kala autorité ji ngondi ɗo ɗi mado waɗi jakarlo e maɓɓe donc pour ganata oɗo événement. En tout cas merci beaucoup les autorités minen hande ko onon men jogui mais non ɗo en jaade le concert d'abord ɗo e mbaɗe démarrer wodi ko metti nous les animateurs et nous les artistes et nous les journalistes ɗum men kala ɗum les autorités ko mamallo minen ɗum woni ngal Forum Laol Pengo, Forum Laol Pengo, Forum Laol Pengo. Alivera Congol, Alivera Congol, Alivera Congol, Alivera Congol, Alivera Congol, Forum Laol Pengo. Moutel Boulama Okana Korontawa et Botche Sedi Okana Rontawa et délégation et Issa Balde responsable mode politique Todo Ganata Woni Guinée Bissau Tata Kordado et Aliou Diallo Okana Korontawa et Sirifou Balde Ali Warabo délégation Acha Masalla mi okka o micro termino Sénégal naɓe e gomɓe ɗoɓe Guinée Bissau ɓeɗo do Allahu Akbar nene a salminama jaliɓe paɗe mine seeɗa après ɓe gara Cissé a simbaɗa heɓani kalis Cissé hakkude malla heɓani kale fanam seeɗata waaw ok Kelle Guinée Bissau ɓe laajte Sénégal goɗɗo no walluma kana o ɓaga micro Cissé moƴƴi Cissé a jarama Cissé a jarama kelle Sénégal kelle yo Bota Kande Allahu Akbar jam joni noon mi hokkara o micro min garani woni ardiɗo e délégation mawɗo premier o ɗum woni ministre Bocce Kande Allahu Akbar enen calmina SG ɗum woni